Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. باب في الصلاة على الجنائز والدعاء للميت. Wallifi ɗon ko deftere makko, o fiɓani en ɗo dambugal ngal no yewta en fii juulugol fureeji e du'anagol mayɗo on. Yalli juulugol e fureeji ɗin e du'anagol mayɗo on no serti. Ko feeñi ko wonaa ko serti. Al janaiz ko jam'u janaza, no wi'e kadi jinaza. Ko woni lollude kon ko bi fathil jim, janaza, kono sella al jinaza. Woɓɓe wi'i, si innama al janaza, haray ko mayɗo tumbaaɗo nder ton on. Si innama al jinaza, haray ko goyki kin ka o tumbaa ɗon. Woɓɓe wi'i aksu mum. Woɓɓe inni al jinaza ko fure on, al janaza ko goyki kin. Wa ala kullin, ɗiɗo ɗiɗi, fure on e goyki ka o tumbaa ɗon, fof no wi'e janaza. No wi'e wonde janaza tawa ko faanda ko ka o tumbaa ɗon, ma kanko e ka o tumbaa ɗon. Ɓen wa hamlul janaza, rondagol goyki. Si ɗinama wonde janaza on no wowli hara ko faanda ko fure on tun. Si innama as-salatu ala al-janaza. Ɗo wona goyki ma hay so tawi fure on no ƴetta wallina ɗara na e goyki o tumba ko wiyete as-salatu ala al-janaza. Ɗo aray ko faanda ko fure on tigi. E juulugol e fure, juulugol fure on, ma juulugol goyki kin, ko du'anagol mayɗo on. Yon non, juulugol fure no jogii shartiji. Sharti arano on, yo taw hara on tigi no laaɓi. Sellata ka on tigi juula fure hara o laaɓa. Laaɓal ndiyan yankowal. Yarli no sella ka on tigi taamo o juula fure. No yeddondira woɓɓe inni, taama muye juulata fure. Fi honɗum, juulgol fure wona obligatoire, na fardu ayn. Bal si woɓɓe go waɗi haray yonaniɓe ya. Taama muye non ko waɗirte ko fi obligatoire, ko fi ko tawata feere ala. Ɗo ɗon feere no woodi. An a ala ko salligora, ndiyan ala, ma a sella a wata goltiri ndiyan ɗan. Ɓeeɗa no salligi, yo ɓen no juulita ɗa an joɗɗa to. Kono ko selli kon, no tamane. Si woni an, ya jogi nganto, hay wagutuji luttuɗi ɗin farillaji ɗin e hoore ma, fana alansara futuro o geeƴe subaka. An ko ya tamano ɗi, sabu angal mbawdi. Si fure ari kadi, ko ya tamano. Ɗaɓa Mali kanko ɓen no inni, ɗiɗa tamano fure kono ko idha ta'ayyanat. Ko si tawi o toɗɗike ma, bi maana jooni, e on ɗon faatiiɗo o wasiino, o wi ko kaari mi yiɗi yo juulan si tawi ko min atti mo mayde. O maaya non, tawa on mo o wiino yo juulu mo, no jogii nganto waawata salligaade few. Ɗo ɓe inni yo taamu o juula fure on. Parce que ɗo woni tagri woni fardu ayn. Kono ko selli kon, maa ko ɓuri sellude kon, hay si tawi toɗɗaaki, on tigi mo taamu o juula fure on. Idan laaɓal ngal, ɗum ɗon ko charte. Farillaaji ɗin, anniyagol ngol, Be on tigi anniyo no juulude o fure wonɗo yeeso mum ɗo. Si mo andi fure on, o fiɓa ka annuye ko kaarijo. So anda, ɗo wi tun o fure wonɗo yeeso an ɗo ko o, o fiɓa ka ɓernde makko na ko wowlete. O ɗo mi anni juulugol. Allah ko o mi anni toragol ma ya yaafo mo. Ko ɗum addi mi ɗo. Annuye on, ɓay lanu maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Ɗimmun ɗum, kabbiraari ɗin nayi. Sabu ka kabbiraari no yeddondira moƴƴi, ɓorde fewndo sahaabaaɓe ɓen. Woɓɓe wi ko nayi habbirte, woɓɓe wi ko joyi. Hadis arɗo joyi on, mo Zayd ibn Arqam filli on, hadis on no selli. Ari jeego, jeɗɗi, e jeetati, fo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam habbiri, kono ko o tabutuno e mum, ɓorde ka o julno Najashi ɗon, ko e nayiji ɗin. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe ɓen ɓaawo Nulaaɗo faatike, ko ɗon ɓe dari, ɗon ɓe fotti. Kabbiraali nayi. Ɗin non kabbiraali nayi kadi, ko ɗi farilla. E farilla tataɓo on, ko du'anagol mayɗo on. Du'agol hakkon ɗin kabbiraali, ɗum ɗon kadi ko farilla. Farilla nayaɓo sakkitiiɗo on, ko salminaango. Ɗiɗo fof yeddundanno e muɗum moƴƴi non. So en ari ka kabbiraali, hiɓe fottani wonde ko konngol Allahu Akbar wi'eteengol ngol ka juulugol, ko ngol konngol wowletee ɗo kadi. Ɓe yeddondiri, on tigi townay juuɗe ɗen, habbiraango kala, ka yonimo o townugol ka habbiraango arano, ka hay ngon o townata e muɗum. Imam Malik no jogii riwayaaji tati. Riwaya goo, ko wonde o townata kabbiraali ɗin, e junngo e kabbiraali ɗin fof, wona ka arano, wona ka sakkito. O riwaya no ka Mudawwana. Riwaya ɗin mon, o towna e juuɗe e kabbiraali ɗin fof. O riwaya ɗon kadi ko no mo ka Mudawwana, ko on ɗon Suhnun kañum suɓi. Riwaya tataɓo on, ko yo townu ka habbiraango arano juuɗe ɗen, amma kabbiraali luttuɗi na yo townu few. Ko on non ɓuri lollude, on non kadi no ka Mudawwana. Ko on non Ibnu Qasim suɓi e taalibaaɓe goo. Townugol juuɗe ɗen ka kabbiraali ɗi fow, e townugol ka habbiraango arano tun, acca ɗon townugol kabbiraali luttuɗi, sahaabaaɓe ɓen waɗi ɗi ɗino. Ari wa e sahaabaaɓe tato, wonde ɓe townayno juuɗe ka kabbiraali ɗi fof majji. Ɓeeɗa wiiɓe ko habbiraango arano ngol tun o ndi townta juuɗe ɗen. Ɓe ƴetti hadis mo Imamu Tirmidhi filli, wonde salla Rasulullah sallam ala janazatin fa rafa'a yadayhi fi takbiratil ula. Nelaaɗo juuli fure, o towni juuɗe makko ɗen ka habbiraango arano. Hatti ɗon wi'aali, o townaali hannde kadi, innaali o towni, hatti ɗon. Kono hadis o wonaa selluɗo aslan. Hay so selli, o tindinaa wonde o townaano juuɗe ka kabbiraali luttuɗi. Jooni non, karamokooɓe ɓen, ɓe yeddondiri eɓɓugol juulugol furee, eɓɓindira ɗum ɗon wattida e juulugol ɗeya julɗeele luttuɗe jowi. Ɓay fof wiya ko julde, sala, julde. Ɓe wi, ɓay fof wiyaama ko julde, ñaawooje ɗe julɗe ɗen ɗon gasata kafude ɗen, julde fure e julde luttuɗe ɗen, yo jonne. Ɓe innino e muɗum ɗi kabbiraali ɗo e townugol juuɗe ɗen. Jooni mo ƴettiino ka julɗe farilla, o townay juuɗe habbiraango kala. Ɗo kadi haray himo haani townude juuɗe ɗo. Si tawi o townataa juuɗe e ɗeya julɗe luttuɗe sinaa ka habbiraango arano, wota o townu juuɗe sinaa ka habbiraango arano ɗo. Yaari non, wa ala kullin ko min on kon, as-sadrul awwal ikhtalafu fi dhalika, wal amru fi dhalika wasi. Attino ɓen sahaba ɓen ɓe yeddondiri e ɗum ɗo. Ɗo na ko satti, ko on tigi waɗi ɗo wo haray. Inchallah, en jorti wonde haray no yona, ko woni ko honɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɗum wona ndaareede. Ɗo, woɓɓe wi'i, ɓay sahaabaaɓe goo towni juuɗe, haray ko townugol juuɗe ɗen e kabbiraaɗi ɗin fof ko ɗum ɓuri moƴƴude, e eɓɓindirgol e julde nden kadi. Woɓɓe yo Nelaaɗo tabitaali Nelaaɗo wonde o townuno juuɗe ka lasli, o naanti townu juuɗe nden. Si feƴƴii ɗon, janngugol ngol, ko honɗum janngetee? Maalikiyankooɓe ɓen e Hanafiyankooɓe ɓen, ɓe wi'i ko yo on tigi du'o tun, wonaa yo janngu Alqur'aana ton. Kabbiraaɗi ɗin fof ko du'a. Ɓe filli ɗum e Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, e yoga e sahaabaaɓe goo. Imam Ahmad, Imam Shafi'i, e ahlul hadith, ɓee ɗoo yaari wonde juulugol fure, habbiraango arano ngon, si on tigi habbiriingo, o janngay Fatihatul Kitaabi haa o gayna. Habbiraango ɗimmo ngon, o juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, e as-salaatul ibrahimiyya. Habbiraango tammo ngon, yukhlisu du'aa lil mayyit. O laɓɓinana mayɗo on du'a, o du'anoo fure on moƴƴi. Habbiraango nayaɓo ngon, fa huwa mukhayyarun bayna an yad'uwa li nafsi wa lil muslimina wa bayna an yusallima. Ka habbiraango nayaɓo on tigi no suɓinaa hakkunde o du'anagol hoore makko e julɓe ɓen, e o salmingol tun hara o du'aaki. Ɗum ɗo fillaama. Abdullah ibn Abbas, o juuli fure, o janngi Fatihatul Kitaabi, o towni haa ɓe nani. Ɓay o salmini, o inni, "Ko mi waɗiri ɗum ɗo, ko yo on anndu ko ɗum woni sunna." Ari e goɗɗo no wi'ee Umaama ibnu Sahal ibnu Hunayfin, o wi'i goɗɗo e sahaabaaɓe Nelaaɗo, e mawɓe ɓen sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, karamokooɓe ɓen, kummaluuɓe maɓɓe ɓen, wi'i wonde juulugol furee ka habbiraango arano ko yo on tigi janngu Faatihatul Kitaab. O wi'i kabbiraali luttuɗi ɗin, on tigi waɗa du'a. E ka ɓuri, ko tanƴinaa ko ɓuri sellude kon, ko ndii mbaadi ɗoo, ko yo on tigi habbir habbiraango arano ngon, o jannga Faatiha, yalli waɗa istiftah, no yeddondiraa so waɗa istiftah. Kono non o wi'ay kan, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Ɓay Allah no wi'i, sa janngay Qur'aana moolo, Allah e seytaane, e raɗaaɗo e yurmeende Allah on. Ka habbiraango ɗimmo, on tigi juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, salaatul ibrahimiyya. Ka habbiraango tataɓo, o laɓɓinana fure on du'a, du'anoo mo moƴƴi. Habbiraango nayaɓo ngon no moƴƴi, on tigi du'anoo hoore mum, du'anoo julɓe, hara o juutinaali, o salmina. Ɓe yeddondiri, si fure on wallinaama. Almaami on, ko fewndo honto daranto fure on? Woɓɓe inni, ka ɓurani mo wo yo daro. So faalaa ka koyɗe, so faalaa ka hoore, so faalaa ka hakkunde. Ka ɓurani on tigi o, yo ƴettu. Woɓɓe wi'i, fof mum ko ka hoore o daroto. Wano Abu Hanifa. Woɓɓe wi'i, ko hakkunde makko o daroto. Ko taƴinaa no ɓuri tedde kon. Imam Malik kanko o wi'i, si ko sonnaajo, yo on tigi daro ka fewndo balaaje sonnaajo on. Si ko gorko, yo daro ka keeci, fewndo keeci makko ɗin hakkunde teni. Imam Ahmad, Imam Shafi'i, ɓe waɗi aksu mum kamɓe. Ɓe inni si ko sonnaajo, ko yo daro hakkunde makko fewndo keeci ɗin. Si ko gorko, yo daro fewndo balaaje ɗen. Taban, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama juuli sonnaajo faatinooɗo, tawi no jibini tun, o faati ɗon. O darii hakkunde makko, ka hakkunde net, hakkunde makko jiɗ, tari fewndo ɗon. Fewndo keeci ɗin. Anas bin Malik, kankadi o juuli fure, kankadi o darii fewndo ɗon. Ɗiɗo konnguɗi no jogii daliilji selluɗi. Maana sonnaajo on, si a juulay mo, an almaami on, daro fewndo keeci ɗin. Si ko gorko, daro fewndo balaaje ɗen. Ko hombo juulete, ko sifanto en ga ko hombo gaste juuleede. No fottana kan keefeero juulataake few. Julɗo juulata keefeero. Hay si ko ben makko, hay si ko ɓiɗɗo makko, hay si ko ɓeyngu makko, hay si ko neene gooto makko. Amma si tawi ko neɗɗo on ko o julɗo, hay si tawi piiji goo himo waɗi tasahul, himo ɗaatinkini e piiji goɗɗi goo, o juulete. Yeddondira yimɓe waɗooɓe bakkaatuuji mawɗi ɗin. Ashabul kaba'ir. E alli ɓe juulete si ɓe maayi, ka ɓe juulataake. Yaray beere. Fimay dorog. Waɗay zina no annda. Ɓee ɗo, si ɓe maayi, yarli ɓe juulete ka ɓe juulataake. Ko wano non wartiiɗo, taw si o juulete ka o juulataake. E jumhur en no yaari wonde ɓe ashabul kaba'ir, waɗooɓe bakkatuuji mawɗi ɗin, si ɓe maayi ɓe juulete. Imam Malik wi'i o yiɗana almaami e yimɓe koho ɓen juulugol ɓen. O wi'i, "Ahlul fadli la yusalluna alayhim tankilan lahum, wa liman tusawwilu lahu nafsuhu an yaf'ala mithla fi'lihim." Fii yaggingol, fii waɗugol ɓe, yo yimɓe ɓen yo yaggu e juuɗe maɓɓe. Fii wota wonɓe e waɗde ko boni kon e wonɓe e waɗde ko moƴƴi kon, ta ɓe fof ɓe traité traitement gooto. O gasi anndaama jooni, oo ɗo, si tawi on tigi waɗi jaka boneeji ɗo, jaka almaami on e yimɓe makko ɓen fof tawataake juulugol mo. Wattingol mo ngo ko yimɓe ni nani tun, sukaaɓe tun, woñuɓe kepiiji, yuppi tuuɓe, ko ɓen wattinta mo. He, yo aɗen watta yila nani. Yo aɗen reeno. Woɓɓe wi ɓe juulataake few. Kono wi'ugol ɓe juulataake, Ahlu Sunna wal Jamaa, ɗum ɗo wona manhaju maɓɓe on. Ɗum ko manhajul Khawarij. Mi Khawarij en kamɓe ɓe wi, mo waɗi bakkatuuji mawɗi, haray ko himo manzila bayna manzilatayn. Kontataake ko e julɗo, kontataake ko keefeero, himo hakkunde ɗon ka frontière. Bal ba'duhum yukaffiruna bil kaba'ir. Woɓɓe goo no wi'i wuri, mo waɗi bakkatuuji njanɗi haray woni keefeero. Kono ko selli kon o juulete. Amma mo almaami on wari, hara ko hidde o wari mo. Masalan, o waɗi zina, tabiti, tawi ko lislaam on e ñaawude, tawi ko o njombuɗo ma njombaaɗo, o waɗaama hidde, yalli o juulete, o juulete taban. Kono almaami yamirɗo yo waɗe hidde on, taw si on kan kadi o juulay mo. Ɓe nganndi Rasul sallallahu alaihi wa sallama lam yusalli ala Ma'iz. Ma'iz o waɗi zina. O wari o tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. O wi, "Nelaaɗo, laɓɓinan, mi waɗi bone, mi tuunini hoore am. Mi waɗi zina." Ɗaɗɗaɓay mo ngantooji haa, kono o insiste wonde ko yo laɓɓine, imo anndi lette laakara ɗe no muusi ɓuri lette aduna ɗe. Haa Nelaaɗo yamiri yo waɗe rajm, o waɗa rajm, Nelaaɗo yahaali juuli mo, kono ni yo ɓe juulu mo, ɓe juuli mo. Woɓɓe ƴetti ɗo dalil wonde hara almaami on yamirɗo yo waɗe hidde on, kanko on o juulataama. Ko noon si tawi goɗɗo war goɗɗo e hoore tembete, o warta kanko kadi, hara yalli almaami on juulay mo ka almaami on juulataamo. No fottana wonde yimɓe luttuɓe ɓen kan juulay mo. Ella alaa ka almaami on juula mo, anndaaka ko fii honɗum Nela sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haɗno o juulira Ma'iz. Amma warɗo hoore muɗum, wartiiɗo, ɗon kadi no yeddondira moƴƴi. Goɗɗo warti no fewn Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e hoore tembete pas. Nelaaɗo jaɓaano juulude mo few. Kono haɗaano taw o juule. Wiyano o juulataake. Bal, riwayaaji ɗi no holli wonde woɓɓe goo sahaabaaɓe goo juulno mo. Idan ko selli kon e konngudi karama ko bana Ibn Abdul Barri mo woldi noon ka Istidkar. O addi noon wonde jumhurul ulama'i yarawna annahu yusalla ala qatili nafsihi. Ɓeeɗo karmakoɓe kummaluɓe foppu no yi'i wonde warɗo hoore muɗum wartiɗo o juulete. O surroye ka ɓerɗe julɓe ɓen. Jawdi makko ndi o acci ndi, julɓe ronani. O gollirte golle neɗɗo julɗo. Fii wonde o naatoya yiite, ɗum tindinta wonde o juulataake. Ko waɗi o naata yiite kono o luttoyta toon. Kala mo liimaanu gomɗinal hoolagol Allah no woodi, nelaaɗo ko goonga ko Allah neli mo, sino e ɓernde on ti ko fotta e abbere zarra, o luttotaka yiite. Ɓay ari hadis selluɗo, hadis qudusi, laaɗo maaki wonde Allah wi o yahi, "Akhriju man fi nnaari, man kana fi qalbihi mithlu habbatin min al iman." Yaltine ka yiite, kala mo tawata no e ɓernde mum nden, liimaanu beru abbere. Ɓay noon ko noon o wayi, ko kontete ko julɗo waɗɗo bakkaatu njano, tawi bakkaatu on, sanction mum on ko be o rewne ka yiite, o aɗe ɗon seeɗa, si o feƴƴinoye. Amma fi pay kunkun, o wowloyay to, boobo, teetiiɗo, yalli juulata ka juulataake. Si tawi hari o wulli, o juulete. Ko ɗum ɓuri lollude konngudi karama ko ɓen. Imam Malik e jogii riwaya goɗɗo goo wonde o juulataake. Ɓe wi ko waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, tabitaale makko wonde o juulno, ɓiɗɗo makko wiyeteeɗo Ibrahim, faatino ɗon hari on heɓi lebbi buy. Kono ko ɓuri lollude ko konngudi karama ko ɓen e mazhabuuji ɗin, ko wonde si on tigi o ewi, si o teeti, o juulete. Si tawi noon o ewaali, Imam Malik wi o juulataake, kono o juulete. Ko selli kon o juulete. Haa riwaya no ari, "At-tiflu yusalla alayhi." Boobo teetiiɗo juulete. Riwaya go ari, "La yusalla ala tifli, wala yarithu, wala yurathu, illa idha stahalla sarikhan." Boobo teetiiɗo juulataake, ronataake, sina hara o ewi ewaango ngon, ewugol ngol no jeyaa e muɗum so wulli. Kono ko selli kon, ko wonde hay si o ewaali, madama hari tagudi makko ndin timmi, o heɓi wonki ton, o wuuri, o watti memminaade, si o jibinaa tawi ko o mayɗo, oɗo o juulete, o lootete, o waɗe kasange, o juule, o surroye ka ɓerɗe julɓe ɓen. Ko ɗum ɗo no filla e Abu Bakr ibn Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, o wi, "As-siqtu yusalla alayhi." O toon riwaya, on riwaya ɗon tigi no naɓa haa ene laaɗo, kono laawol ka naɓiraa ɗon, laawol ngol no ñonki seeɗa. Kono haa hewtugol e Abu Bakr, asaru makko on ɗon hino selli. Ko ɗum, o karamokko jon ɗo o sifanto en fii, noone ko honno fure juulirte, hannde ko ɗum woni dambugal men ngal. O wi, "Wa takbiru", habbirangol alal janazati ka goyki, arba'u takbiratin, ko kabbirali nayi. Taban e inni, kabbirali joyi ɗin, hadis no ari e muɗum, hadis, Zaid ibn Arqam, imo selli. Si almami feƴƴini waɗi jowi, sa faala an salmina, attoɗamo. Sa faala habbuɗamo ha o timmina joyi, anta jokkumo noon, sa habbiri joyi. Ko nayi on ɓuri tabutude, ɓuri sellude. Kono so waɗi joyi, o ƴetti oɗa hadis, bonnata. O wi ko kabbirali nayi. Yarfa'u yadayhi fi ulahunna. O townay juuɗe makko ɗen kanko juulowo on. E arande nden e ɗi kabbirali. Ka habbirango arano, juulugol fure, on ɗi towna juuɗe ɗen ha fewndo noppi ɗin ma fewndo balaje ɗen. O wiya Allahu Akbar. O wi, "Wa in rafa'a fi kulli takbiratin fala ba'sa." Si tawi o towni juuɗe ɗen kadi, wondude habbirango be, ɗi nayino, Ka o habbita o towna juuɗe, Allahu akbar. O wi ella alaa. Ɗum ɗo ko riwaya goɗɗo goo, fillaaɗo Imam Malik, no wiɗen noon riwaya, ɗum woni riwaya ɗimmo on. Amma riwaya ka tawta o townay juɗɗen habbira on kala, e wi on riwaya no ka Mudawwana, Ibnu Habib wi ko on ɗon kañum suɓi. Tataɓo on ko wonde o townata juɗɗen hay na ka aranu na ka ɗimmu. On ɗon ɓuri jaasude heɓude taalibaaɓe sembinɓe ɗum. Ɗum anndi Imam Malik ne jogii riwaya on kadi tigi ka julde. Wonde julde farilla, sa julde jooni fana, ma alansara, ma futuro, ma geɗe, ma subaka. A townta juuɗe, a nokkoya to darɗa ina, Allahu akbar. No ɓoldani wonde mo annda. Mo woowa, alma fe e daro, stawu, daro. Fonta juuɗe makko, ne ko ina, Allahu akbar, ma o fiɓata ɗo, ha gansi ko fiɓo o inna, Allahu akbar. No ɓolɗi, kono yaali ne bonna julde. Hatma bonnata julde nde. Townugol juuɗe ni, Allahu akbar. Ɗum ɗo ko sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mo duumino mo tabiti e muɗum, kono kala mo ko ɓe noyni, si o waɗaali ɗum, hara julde bonaali, ko woni hara baraji ɗi no ɗuyti. Ɓay kono julde on tigi nden luutondiri e julde Nelaaɗo nden wo, ko noon julde makko nden heɓiri ella. Ko noon baraji ɗin ɗuytori. Ko noon riwaya ɗon, taalibaaɓe Maaliki ɓen hay gooto ƴettaali mo. Wonde townta juuɗe hay nokku e nder julde nden. Oo. Bar riwaya lolluɗo wonɗo ka Mudawwana on, ko wonde on tigi towna juuɗe ka habbiraango arano naatugol ka julde, kono ko lutti kon o townata. Hiya riwaya al mu'tamada wa hiya al mashhura wa hiya al mansura. Mo jogii riwaya kanko Imam Malik tigi, wonde on tigi townay juuɗe nokkeeli nayi. Ka habbiraango arano, yahugol ka rukuu, ɓantagol ka rukuu woni tati, so o immike ka tayya arano. On riwaya ɗon no e defte maalikiyankooɓe kummaluuje ɗen fayre fof majje. Ka Al-Wadih li Ibn Habib, on riwaya no toon. Ka Al-Utbiyya li Muhammad ibn Utbi, ɗen anndi ko nden woni Bayan wa Tahsil, sharh mo Ibn Rushd sharhi on, ɗon kadi no toon. No ka Mukhtasar ma laysa lil Mukhtasar, Al-Mukhtasar ma laysa fil Mukhtasar Ibn Sha'ban. On ko defte ummahatul kutub, mi woni wolande on ɗon ka maalikiyankooɓe ɓen, tatagiije ɗen, kummaluuje ɗen, tuugeteeɗe mum ɗen. Ɓurɗe ɗuuɗen ɗe woodaaka fewndo ɗo. Ko defte ɗen woodaa ɗen eggata e majje inna riwaya kaarijo no defte kaarire. Ɗum ɗo no toon wonde on tigi townay juuɗe ɗen e kabbiraali ɗin ɗo nokkeeli nayi ɗi sifiɗen ɗo ɗi. O inni wa in sha'a, si tawi kanko juuloowo, himo faala, da'a, o toroyto, o du'oto, ba'dal arba'i, ɓaawo kabbiraali nayi ɗin, ɓaawo habbiraango nayaɓo ngon. Ka arano, so habbiri e maalikankoɓe no ɓe wiiri non o du'oto. Ka ɗimmo o du'oto. Ka tammo o du'oto. Ka nayaɓo, mo suɓina. Imma o habbira tun, o salmina. Ma o habbira, o du'o. On tuma non o salmina. Habbirgol hara du'aaki si salmina. Ko ɗum non ɓuri lollude e madhab Imam Malik on. Amma du'itagol ngol ɗon, ko kadi no filla e makko kanko Imam Malik, no woodi taalibaajo makko goɗɗo goo, suɓiiɗo ɗum ɗon. No yeddondiraa ko fii honɗum du'agol ɗon, si du'ete ma si du'ataake, ɓe wi'i ɗin kabbiraali nayi, ko eɓɓaa ko e darɗe nayi ɗen ka julde. Nde wonno darnde nayaɓere nden, so on tigi gayni wiide fiɓugol nde, mi maanaa darnde ko fiɓotoo ko so on tigi waɗi rukuu e mayre. So o waɗi rukuu ka darnde nayaɓere, o ɓantike, hay huunde o janngataa ɗon hannde kadi. O ɗon woni maanaa mum kadi habbiraango nayaɓo, no wayi wa ko on tigi ɓantike rukuu ka darnde nayaɓere. Kono, no jorta wonde haray on tigi du'agol du'a raɓɓuɗuɗo ɓaawo mum, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wano non Imam Ahmad, Kanko imo yaari riwaya ɓurɗo lollude e makko on ko wonde on tigi du'ataako ɗon. O habbira tun o salmina. O wi, "Wa in sha'a," summa yusallim, reti o salmina. "Wa in sha'a sallama ba'da rabi'ati makanahu." O wi, si mo faala, o du'oto ɓaawo habbirango harmi ngun, o du'o haw gayna non on tumaati o salmina. Honno ngo du'oto ɗon, ko o du'an hoore makko, o du'an o julɓe ɓen. Si mo faala kadi, o salmina ɓaawo nayaɓo ngon tun, ka on wi ɗon, "Allahu akbar" ɗon, o wiya tun, "Assalamu aleykum." Ɗum ɗo woni ko yowondiri e kabbiraali ɗi. Jon non, fotuno o tokka ɗo ko du'ete kon ɓaawo kabbiraali. O ɗo, "Wa yaqiful imamu fi rajuli," ko ɗum o du'ano attorde ga taw. Ɓay ko tuma on tigi dari taw ha o gayni. Non si o wiya yo habbir ka. Kono, ɗum ɗo fof no holli wonde fewndo ko wallifatode deftere, haɗa o lannaali ɓendude moƴƴi. O wallifinde taw ko suka, e duuɓi 17 ɓewi. Fay ko enen mo duuɓi 17 ko lattugol ballon ne waawi. A wallifagol deftere. Hein? Mo yii noon ko waɗoyi e ko wallifoyi kon yeeso, taway e neeyi mo kelɗi nan, o kelɗoy no few. Kono o wi ɗo jooni, fo e mum no waɗi tartibu ni, ella ala. Nde wonno ko faanda kon faamoto ɗo. "Wa yaqiful imamu," almaami no daro, "fi rajuli," fi juulugol fure gorko, "inda wasatihi," ka hakkunde fure on, hakkunde e gorko on, ka keeci. "Wa fil mar'ati," si tawi ko fure sonnaajo o woni e juulude, o daroto honto kanko almaami on, "inda mankibayha," ka balaaje makko ɗiɗi, fewndo balaaje makko ɗen ɗiɗi. O wirɗen non ɗo, kamɓe ko non ɓe yaari. Maalikankoɓe ɓen ɗo, kamɓe ɓe ndaarani almaami on. Nde wonno sonnaajo on hakkunde makko ɗon, daro ɓattagol ɗon daro ɗon, ɗon no ɓowri, no hulɓini. Fii kala ko fure, ndaare seede l'islam, affaire hakkunde gorko e suddiiɗo, ɗum ko no duwa woɗɗondireede sina nokku ka haani ɓattondirde ɗon. Hay ɗo, no wiya na yon tigi ɓatto ɗon, puisque ɗon ko mantikatu hadr, ko zone hulɓiniiɗo. Ɓe wi almaami on ɗon yo potto ɗon kanko o yaara ka balaaji. Taalil, laɓan ko fillete Imam Malik kanko wiyano ko ɗum waɗi, kono kamɓe ɓe calcule no ɓe inni, "Ene wa jooni ko ɗum ɗo." Ɗum wiyete al istintaj ma taalil. Laawol kisal ko laawol peewal. Ɓeya Imam Ahmad kañum e Imam Shafi'i, yimɓe waɗani ɓe taalil, ɓe inni kamɓe ko ɓe ndaarani ko ɓaawo ɓaawo ɓen. Yo almaami on wirnu ɓe e nden nokkuure ɗon ka hulɓini ndaarugol ɗon, hara ɓen ɗon gite fof ko yanaali ɗon. Si ko gite almaami on tun sinda ɗum, gite ɗiɗi yiwgol no ɓuri gite 100 yiwgol. Kamɓe ɓe ƴettiri ngal ɗon ka taalil, mi annda ko non de fewndo ko ɓe wolano non ko ɗum ɓe miijino, mana miijino ko yimɓe ɗum waɗi taalil ɓaawo ɗum. Ɓay sa wowli konngol, yimɓe ɓen analyse ay ngol, ɓe fira ɗum, wonno no gasa ko no faandirɗa no, wonno no gasa na no faandorɗa no. Kono en inni haray ko ɓuri jogaade dalil sembuɗo on, ko wonde si ko sonnaajo kon tigi daro hakkunde fewndo makko, fewndo keeci makko ɗin, ɗon no tangina haray na miijagol fii ko wonta hakkunde gorko e debbo, na ɗum on tigi fii, e hilni fewndo ɗon. Si ko gorko yo wonu fewndo balaaje ɗen, ma fewndo hoore nden. O wi, "Wassalam min as-salati ala al-janaiz taslimatun wahidatun khafiyatun lil imami wal ma'mum." Salminaango immorde e julde fure. So on tigi gayni habbiraango nayaɓo ngon. Woni o du'i yeeso maggo, woni o du'aaki, haray ko heedi ɗum ko salmingol ngol. Salmingol ngol ɗon ko salminaango wooto. Imam Malik e Shafi'i fi qawlin lahu, wal Imam Ahmad fi asahhi riwayati anhu, ɓe wi kamɓe ko non ko salminaango wooto. Abu Hanifa e Imam Shafi'i fi qawlin, e Ahmad fi riwaya, Mansura tagriban fil madhhab. Ɓeeɗo ɓe inni ko taslimatayni, salminaangoji ɗiɗi. So salmita e julde noon, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah," kamɓe ɓe yaari noon, ɗo kadi ko noon. Ɗen anndi Maalikankoɓen aslan ka julde, ko lolli kon e riwaya maɓɓe on ko salminaango wooto. Ɗo min baabi awla, an yaqulu bi taslimatin wahida. Ka, sabu yeddondiral ngal, ko yarli julde fure, no wayi wa julde farilla, julde luttuɗe ɗen. En eɓɓindiray. So en eɓɓindiri, en wi fof ko julde. Yaltugol e julde farilla nden, sunna mum on ko salminaangoji ɗiɗi. A waɗa kadi on salminaangoji ɗiɗi. So en inni o, julde fure, ko julde goy no wiye ko julde, kono na julde fof woni gootum. Kañum no jogii alhaali muɗum hertiiɗo. Salminaango gooto gayni. La Allah ko ɓuri lollude kon e muɗum, ko ɓuri nandude kon, ko sahaabaaɓe wannoo kon, ko salminaango wooto. Salminaango wooto, o wii ɗo kanko, on tigi suuɗango. O wii wonande almaami e ɓaawo ɓaawo. Kono ɗo, wonaa suuɗugol ngol o faandi ɗo wonde ko almaami e ɓaawo ɓaawo ko ɓe suuɗu salminaango ngon. Ko o faandi ko wonde ko salminaango wooto. Ko ɗum almaami salminta, ko ɗum ɓaawo ɓaawo jon salminta. Amma suuɗugol ngol, ko ɓaawo ɓaawo jo ton suuɗata, kono almaami on kam ɓe o feññina, fii yo ɓe anndu. So o sowntike tun o fanki, yimɓe sika o salminaali taw. Sina ɓe yimo men mino. No haani ka o salmina, o towna fii yo ɓe nanu. Kono kamɓe on gooto kala ko salmin salminaango, wooto doy kadi. Ko ɓeydetee ɗon, "La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah." No heewi kon si salminaama julde ko fof, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ina, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." La ilaha, fof wonde ɗum, "La ilaha illallah." O nana ɗum ka, o nanata ɗum ono. Ɗum ɗon, min mi yaali bindol ka ɗum windi few. En yiɗo kadi ko defte Maalikiyankooɓe, na wi ko Maalikiyankooɓe. Si tawi ɗum no tawanoo ka, no haanuno wowleede, o addani ɗum ɗo jooni, kono o addaali ka. Idan, haa ton jina, wota en ɓeydu hay fus e hoore ko Nelaaɗo wannoo kon ka dewal. Kala dewal ngal watten, ndaaren ko honno Nelaaɗo waɗirnoo ngal ɗon, sallallahu alayhi wa sallam. Sen anndi no waɗirnoo ngal, waɗiren non ta en ɓeydu hay fus, innen ɗum ɗo no gasa, sen ɓeydi ɗo kadi en watti ɗo haray no moƴƴi. La, si no moƴƴi no Nelaaɗo wattayno, ka. Ka eɗen anndi moƴƴere ɓuri mo. Ka eɗen yiɗi moƴƴere ɓuri mo. O waya. Inon ko o waya. Wa fi salati ala al mayyiti qiratun min al ajri. No e julde mayɗo, juulugol fure, njoddi mum ko qirat eɓɓindirte. Ko embere qirat. Qirat ko eɓɓirte. Wa qiratun fi huduri dafnihi. Ko non kadi njoddi beru qirat mo tawama surrugol fure on. Wa dhalika fi tamthil, ko ɗum ɗo ka eɓɓindirgol, waɗugol misal, mislu jabali Uhudin sawaban, no wa'i wa embere fello Uhud ka baraji. Wi mana mo tawama juulugol fure, o heɓay baraji fotayɗi wa fello Uhud. Mo tawama kadi surroygol mo ngol, o heɓay wa ɗin kadi fayin. Mo tawama juulugol fure on, tawama kadi surrugol fure on, o heɓay baraji embere fello Uhud laabi ɗiɗi. Ɗum ɗo hadis no tabiti e muɗum. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam o maaki, e hadis wonɗo ka Sahih Muslim, "Man tabi'a janazatan, aw man tabi'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban, wa kana ma'aha hatta yusalla alayha, wa yufragu min dafniha, fa innahu yarji'u min al-ajri bi qiratayni. Kullu qiratin mithlu Uhudin. Wa man salla alayha thumma raja'a qabla an tudfana fa innahu yarji'u bi qiratin." Nelaaɗo maaki mo jokkitii fure julɗo. Tawa ko o jokkitiri mo ko gomɗingol wonde Allah no yamiri yo neɗɗo wurɗo on yo jokkutu fure julɗo, juula mo, wattina mo. Wahtisaban, hara himo anndi kadi, mo tanƴini wonde o heɓay baraaji ko Allah fodi e mum ko. O wondi e fure on ɗon haa fure on juula. O wondi e jokkiti fure on ɗon haa fure on gayna surreede. Ɗo holli en o wondugol e fure on haa fure on wiigol haa o gayne e surreede. Hay so on ti yehi haa ka berɗe, ka dambugal berɗe, o darike ɗon, o habbike, tawi o hewtoyaali ka qaburu, o wattinaali ton, o waɗaali, o wattaali pide, o wattaali haako, o wattaali leydi. Kono o darike ɗon haa waɗuɓe ɗum ɓen waɗi gayni, haray o tawaama kan kadi, haray mo jogii ɗi baraaji ɗo. Sabu ɓurɗo yanganaade fure on wo, on no kadi o heɓoyay plus, heɓoyay no gasa bonus goɗɗo goo ko ɓuri. O maaki ɗum ɗo, si on ti ko ni o waɗi, o yiltoday, nde mo hoota ka makko, haray mo jogii baraaji qiraatuuji ɗiɗi. O wi qiraatu bee no fota e fello Uhud. Si on tigi juulu fure on tun, o yilti ado fure on surroyeede, mo jogii qiraatu gooto. Ɗum ɗo ko Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama maakani ɗum ɗo. Wa yuqalu fi du'a'i ala al-mayyiti, no wi'e fii du'anagol mayɗo. Jooni non mo addude du'a ko ɗum ɗo du'ano tokkude to. No wi'e e du'anagol fure, ghayru shay'in mahdudin, hara na huunde happaande, inne ko ɗum ɗo tun. Ka du'anagol fure, o wi du'aaji buy no wowle, alaa ton ko happa inna ko ber ɗum ɗo tun sellata sina ɗum ɗo. Wa dhalika kulluhu wasi, wo ɗum no fof no yaaji, no dagi, no newna. O wi wa min mustahsani ma qila fi dhalika, no jeya e ko ɓuri moƴƴude, ko laba, mustahsan ko laba, ko wi'ete e ɗum, e du'anagol fure on, an yukabbira, ko nde on tigi habbirta o inna Allahu akbar. So gayni, summa yaqul, refti o wi'a, alhamdulillah. Sabu an du'a be du'a, on tigi no foti taw ɗo e fuɗɗagol toragol ko faalaa kon, yo jarnu Allah, yo mantu Allah, yo yettu Allah, yo mawnin Allah. Wona ubbugol tun, Allah ok, wannan huunde kaari, Allah newnan mi waɗa huunde kaari, Allah ɗuman. Attor taho mantugol mo ngol, jarna mo, yetta mo, mawnina mo. Ɓay ɗo jooni, so a yahi jooni ka ministre jo ɗo, ya faala haaju, maa ka président, maa ka patron jo molnaaɗo. A yewta ɗum ina, he, waɗan, okkay lan huunde kaari, ma waɗan lan huunde kaari. Hayote taw sooɗoɗaa ɗon tawo, sooɗoɗaa yorngo, e, he, excellence, no, ɗo walli, bi Allah addi on ka place o, tigi tigi on, yimɓe no yetti Allah, ara fus, waɗa huunde. Dappaari nafa pus, bi ari ɗo no jooɗi, no ñaama tun, yimɓe no sonji. Kono, ɓe no, ɗon kelɗi, wallahi, ɗo, he, ɓe mawɓe woɗon, he, ɗum ɗo na mere. Mawɓe moɗon, mawɓe mon no kelɗuno, mawɓe moɗon, men nanano mawɓe men no maaka wonde mawɓe moɗon kamɓe ko huunde kaare, huunde kaare nun. Awa, si ko ɗon kadi si on tigi ari ka patron, ɓe o wowla moƴƴi ɗi ɓe waɗi e ɗi ɓe waɗa. Hey, ɗon walli yimɓe ɓen. Allahu akbar. Yimɓe no wowla on ko moƴƴi. Ha, moodi. Allahu akbar. On tigi mawdi on, awa ndaran non. Ɓura ni feere ɗo no yiltondiri ha. Aray ko addi mi ɗo ɗo, aray ko huunde kaari. Allah kay subhanahu wa ta'ala, wona o ndema ko mantete makko ɗum ɓeyda e mo fus. Wona nde magasin mantaali mo ɗum ɗuyta e mo goɗɗum. Kono noon mo yiɗi manteede. Himo yiɗi wacceede, himo yiɗi jarneede. Ko ɗum hay o jarni hoore makko taw, o manti hoore makko, o wacci hoore makko, ado goɗɗo goo waccugol mo manta mo. Ko o waɗi kon alaa waɗɗo ɗum. Ko ɗum waɗi mo haani jarneede. O wi wi'a, "Alhamdulillah, yettoore woodani Allah. Allazi on amaata, waroowo, wa ahya, o wurni, o wari, o wurni. Walhamdulillah, yettoore woodani Allah, allazi yuhyil mawta, on mo no wurnita mayɓe. Lahul azamatu, mangu ko kanko jeyi, wal kibriya, e townitaare nden." Ɗo wi'gol Allah mo towniti, mo mawninkinni, ɗum ko teddungal wonande mo kanko. Si ko enen, haray ko aybe, wi'ugol kaari no townintinni. Fii on ɗum, maanaa townintinnagol enen ko yaa ɓurnu hoore maa e yimɓe ɓen. Allah no subhanahu wa ta'ala alaa kanko wonɗo sengo dow makko, sakko na inne jooni awa o ɓurnike. Ko kanko ɓuri fof supérieur. Kono o si wi'i kanko emo mawninkinni. Sen ndaari, en taway sifa on ko sifa teddunga wonande mo. Si enen, si wi'i goɗɗo no mawninkinni, o ay mo metti huwondirde. Sa wi'i mo ɗum ɗo, so o wi'i ma ɗum ɗo, sa ɓeydi ma a ɗoyti, on haɓay. O anndi jooni patron ɓe tigi tigi ɓe ngara ɓe yoɓay ko kelɗi. Jogi société ɓe yoɓay ko kelɗi. Goɗɗo ƴettano yimɓe ñaaɗi, ɓe jennay, ɓe sonkay, ɓe man to gollo maɓɓe. Ɓe goɗɗo ƴettama toon, yimɓe makko ɓen ko enta waddoyi. Anno ɓe fiddi koy. Kono ɓayɗani kono, ay, a muñjoto. Ko ɓe wi'i ma, problème alaa nani. Hein? A anndi, ɓay hiɓe ɓuri ngon sengo ɗon, ko ɓe towninkinita, ɓe metti fii, ɓe ɗumanni, ɗum no ngara no muñña. Allah subhanahu wa ta'ala, kanko waɗi ko waɗa kon fuu. Ko ɗum kanko, ɗum ɗo o sifa ɗo, wona sifa jaasere, na sifa ayibe, ko sifa teddungal kanko. Wal mulku, laamu ngun ko an jeyi. Wal qudratu, doole ɗen ko an jeyi. Was sana'u, toowal ngal ko an jeyi. O sana, so woni as sana, mo sun endu, haray ko mantoore. Arabo on be waawen moƴƴi, puisque harfeere si ittaama, wattaama e place harfeere, haray maanaaji goo haray serti. As sana'u ko mantoore, as sana'u ko toowal, sana. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in qadirun, kala huunde mo waawi. Allahumma Allah, salli, juulu, ala Muhammadin, e Muhammad, wa ala ali Muhammadin, e ɓeynguure Muhammad. Kama sallayta, wano juulirɗa, wa rahimta, yurmaɗa, wa barakta, barkinɗa, ala Ibrahima, Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, e ɓeynguure Ibrahima. Fil alamina, e nder tagoore nden, innaka ɗon hamidun, ko a yetteteeɗo, ko a yettoowo, majidun, ko a tedduɗo. Allahumma Allah, innahu no o, tigi ari noon jooni, faa jooni ko mantugol Allah woni. Innahu no o, abduka, ko o maccuɗo ma, wabnu abdika, ko ɓii maccuɗo ma kadi, wabnu amatika, ko ɓiɗɗo korɗo ma. Anta khalaqtahu, ko an tagi mo, a tagi mo, wa razaqtahu, a arsiki mo, wa anta amattahu, an a wari mo noon, wa anta tuhyihi, an a wurnitoya mo kadi, wa anta an a'lamu bi sirri, ko an ɓuri anndude gunndooji o, wa alaniyati, e ko feññinno. Ji'naaka, men arii ka maa ɗo, shufa'a lahu, ko men tefanooɓe mo. Awa, hin noon ko ɗaɓɓaaɗo mo. Fa shaffi'na fiihi, jaɓan men tefoore e makko. Tefin men e makko. Maanaa, men arii toragol fii yo a yaafo mo. Alla, a waɗu men noon ko men torotooɓe yaafuyee fii makko, ko ɓe jaɓanteeɓe kadi ko torii kon. Allahumma, Allah, inna no menen, nastajiiru, meɗen faabinora, bi habli jiwaarika, e ɓoggol e fattuyee maa, fattagol, ko bakagol, ko ɗaɓɓugol, daɗugol goɗɗo. Ina mi bakike ɗo do, awa ko e ley koyɗe maa do mi woni, no enen wiireten noon. Bi habli jiwaarika lahu, yani min ari meɗen ɗaɓɓa fattanagol o, meɗen fattorana o, ɓay ko a jaɓoowo fattuyee. Innaka no an zu wafa'in ko a jon hunnugol, wa zimmatin ko a jon aadi, na a firtoowo aadi. Allahumma, Allah, qihi, dandu mo. O qihi, o ha, saban ha on ko damir. Fi'lu on ko qi, qi dandu, min waga. Ko lafiful mafrug ka. Waaw on ɗa, ko harfo illa, alif on to waga, on kadi ko harfo illa. Harfeere wootere pet woni toon sellunde. Ɗee ɗa fof ko ñawɗe. Jooni noon, so a ari waɗugol e fi'il amr, so a anndi qaa'ida on fii waɗugol fi'il amr, wattu mo tawa fi'il mudaari, adda lam e makko. So a addi lam e waga, aslan fi'il mudaari makko on ko yaqi. Waga yaqi. On yaqi, sabu on ya on ko ya'ul mudaara'a. Waaw on yahiino, aslan ko yawqi. Ko ɗum wonno lasli on, yawqi. Waɗa ibdal e ilal, tawi no teddi, yawqi, waaw on yahi, muti few. Heddii yagii. Jooni non, sa a addii honno harfu jazmu lam. A naadii ɗon, a ittay sakkitoore nden fii jazmu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Inna lam yaqi. Jooni non, sa faalama waɗde amru, ittu lam on, itta yaa'ul mudaara on. Honno heddotoo ɗon? Qi. Qi. Dandu. Wa qihi, dandu mo, min fitnatil qabri, lette, fitna qabru, wa min azabi jahannama, e letteeri jahannama. Allahumma ighfir lahu, Allah yaafo o, warhamhu, yurmin mo, wa'fu anhu, fayi yaafoɗaa mo, wa aafihi, dandaa mo, wa akrim nuzulahu, cippina, teddina cipporde makko nden, teddina werde makko nden, wa wassi mudkhalahu, yanña naatirgal makko ngal, waghsilhu, lootaa mo, bi maa'in, ndiyam, wa saljin, e caawa, wa baradin, e marmalle. Salj, kala ndiyam fenndiiɗam. Kono ɓe wii ɗo, ma, salj, barad, fii laaɓugol majjam, as-safa. Kamɓe ɗon ka Arabu ko ndiyam, si innama ma'un. Ndiyam ɗam no waawi hara ɗam jilli. Si innama salj, hara ɗam ɓeydi laaɓude. Si innama barad, hara laaɓi poy, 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 ɗam huunde jilla nder ton. Lootu mo ndiyam laaɓuɗam poy, poy, ɓuuɓuɗam kadi. Lootugol ngol ɗo faandaaka lootugol ɓanndu makko ndun. Ko faandaa ɗo ko lootugol bakkatuuji makko ɗin. Wa naqqihi, laɓɓinaa mo kadi, minal khataya, immorde e bakkatuuji, kama yunaqqa thawbul abyad minad danas, wano concol danewol laɓɓinirtee e tuundi. Si ngol tuunu non, ngol wuppe haa ngol laaɓa poy, tawa sikkay tuundi memaali ngol, laɓɓinir mo non e bakkatuuji makko ɗin. Loota haa ɗi laaɓa pos, tawa e gooto lutta. Wa abdilhu, Allah wattitan mo daaran galle, khayran ɓurɗe moƴƴude, ɗi galle ka laakhara, khayran ɓurɗe moƴƴude min daari e ɗi galle makko ɗen ka aduna. Wa ahlan, Allah wattan mo ɓeynguure ka laakhara, khayran ɓurɗe moƴƴude min ahli e ɗi ɓeynguure makko ɗen ka aduna. Wa zawjan, Allah wattitan mo sonnaajo ka laakhara, khayran ɓurɗo moƴƴude min zawjihi e ɗi sonnaajo makko on ka aduna. Zawju. No wi'ee zawjatun, ɗo wi'ee zawjun. No sella ka wi'a, "Haadihi zawji." Haadihi zawji. Sella ka wi'a zawjati. Fayda ko laaɗo, ko ari kon ka Alqur'aan. Zawju on fof, sonnaajo, taa on ara ara. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki kadi e maakuuji makko, zawj, ara ko sonnaajo faandi, hara taa on araali. Ko soggande haala kan anndinte wonde ɗo o zawju ɗo ko faandaa ko sonnaajo. O ari o maaki kadi zawja. O watti taa on. Wattitan mo sonnaajo ka laakhara ɓurɗo moƴƴude sonnaajo makko on ka aduna. Allahumma Allah, in kana muhsinan, si tawi o ko moƴƴinnooɗo golle mum, fazid, ɓeydu fi ihsani e moƴƴere makko nden. Allah ɓeydan mo moƴƴere e hoore moƴƴere makko ko wanno kon. Wa in kana musi'an, si tawi noon ko bonnunooɗo golle mum kadi, fatajawaz anhu, yawtan mo, yaafoɗaa mo, waɗi fewndo ɗo o hatonjini e yaafaafuye ma. Allahumma Allah, innahu, no oo ɗo, qad nazala bika, o cippike ka ma, wa anta khayru manzulin bihi, ko an ɓuri moƴƴude cippaaɗo ka mum, an ɓuri moƴƴude e wernoowo. Nazala bi, cippagol ka on tigi, weera ka on tigi. Allah o weeri ka ma, ko an ɓuri moƴƴude non e wernooɓe ɓen fof. Faqiru, himo hatonjini, ila rahmatika, faade yurmeende ma. Wa anta, an, ganiyyun, ko a yondiniiɗo, ko a alɗuɗo, an azabika, e lettugol mo. An, a alaa haaje lettugol mo. Sa lettaali mo fuy lorro, sa lettaali mo, hay huunde ko ɗuytete alaa, lorrataa ma. Allahumma Allah, sabbit, tabintin, indal mas'alati, saanga lanndal ngal, mantiqahu, konngol makko ngol, jaabawol makko, saanga o lanndetee, tabintinan mo jaabawol ngol. Wala tabtalihi, wota a jarribo mo dey, fi qabri, ka qabru makko, bima la taqata lahu bi, ko mara feere. Allah ta jarribor mo ka qabru makko, ko tawata o alaa taaga muɗum. Allahumma Allah, la tahrimna, wota haɗu men, ta harminan men, ajrahu, njoddi makko ndin, wala taftinna, wota fitin men kadi ba'dahu, ɓaawo makko. Taqulu, wi'a, hadha, ɗum ɗo, bi isri kulli takbiratin, habbiraango bee janngaa ɗum ɗo fillitoɗaa. No juuti ka. Saban ari e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko o du'orno wonande fureeji ɗin. O jannguno, o du'i e fure haa o towni, ɓe nani, sahaabaaɓe nani. Sahaabaajo goo inni, "Hakken ko mi weltori o du'a, ko Nelaaɗo du'anii o du'aaji tawata konnguɗi ɗin no weli. Si Allah jaɓii ɗin non haray o aseede problème." O wi'i, "Mi yeli wonde hara ko min wonno o fure waaliiɗo ɗo. Haa mi ni fotno hara ko min waaliiɗo hannde, ɗii du'aaji Nelaaɗo ɗo hara ko min du'anaa ɗi." Ɗan no maaki yo on tigi laɓɓinan fure on du'a. O wi'i, "Wa taqulu," wi'oya, "ba'da rabi'ati," ɓaawo habbiraango nayaɓo ngon, si tawi a faala ɓeydu ɗon, inna, "Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina," Allah yaafano men wurɓe amen e mayɓe amen, "wa hadirina wa ghaibina," tawaaɓe amen ɗo e ɓe alaa ɗo fof, "wa saghirina wa kabirina," Allah yaafanɗa men fayɓe amen e mawɓe amen, "wa dhakarina wa unsana," Allah yaafanoɗa men duhiiɓe amen e suddiiɓe amen. "Innaka ta'lamu mutaqallabana wa mathwana," Allah, hiɗa anndi yiltorde amen, hiɗa anndi kadi ñiiɓirde amen. Mathwa ko ñiiɓirde ka neɗɗo duumotoo, ka o demmbata. Allah ɗa anndi ka men yiltotoo ɗon, ka men hootta ɗon. E no men waylito, taqallub no firta jinndugol. Allah ɗa anndi jinndugol amen, hiɗa anndi kadi ka men ñiiɓi ɗon, fof hiɗa anndi. Hay huunde ka men position alaa ka men wonta tawa a anndaa. Wali walidayna, wali walidina ɗum wano wonde. E kadi e jibiɓe men ɓen kadi, ɓen kadi yaafoɗaa ɓe. Goɗɗum taƴaa ɗo hay huunde. Ɗo, Alla kan no ɗuɓantini. E jibiɓe men ɓen, wali man sabaqana bil imani, e attinooɓe men gomɗino ɓen, walil muslimina, e julɓe worɓe, wal muslimat, e julɓe sonnaaɓe, wal mu'minina, e gomɗinɓe worɓe, wal mu'minat, e gomɗinɓe sonnaaɓe, al ahya'i, wurɓe, minhum, e ɓee ɗo, wal amwati, e mayɓe ɓen fof, ɓen fof yaafoɗaa. Allahumma, Allah, man ahyaytahu minna, mo wurnuɗaa o e amen, fa ahyihi, wurnu mo alal imani, e hoore gomɗinal, hoore hara ko julɗo, haqqan. Wa man tawaffaytahu minna, kala kadi mo warɗaa e amen, fa tawaffahu, war mo alal islami, hara ko e hoore lislaam on ƴettuɗaa mo. Wa as'idna, malniraa men, bi liqa'ika, hawrugol e ma. Malniraa men sabu en fottoygol, hawroygol. Wa tayyib lana, wa tayyibna lil mawti. Allah laɓɓinan men mayde nden, nde mayde no ara tawa meɗen laaɓi. Wa tayyibhu lana, Allah laɓɓinan, laɓɓin mayde nden kadi wonande men. Nde men hawra e mayde nden tawa mayde nden kadi no laaɓani men. Tawa meɗen laaɓani mayde nden, mayde nden no laaɓani men. Waj'al, waɗu, fiihi, ka mayde, rahatana, fowtere amen nden. Wa masarratana, e weltaare amen. Taa ko ñande men maayata, taa ko nden ñande men fowtoto, men welto kadi. O wi, yimo o wi, "Waladatka ummuka yabna Adama bakiyan, wannasu hawlaka yadhakuna surura. Fa amal li nafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mawtika dahikan masrura." O wi, ɓiɗɗo Adama, ko an yo neɗɗo. Yumma ma jibiniima, ñande ɓe jibin ma, tawi hiya wulla. Yimɓe ɓen fof no takko maaɗa no jala, no weltii. Pellet. O, ko honno ko boobo, ko boobo gorko. Ye, alhamdulillah. Ala boobo ɗum. Boobo ne, ye, ndaari mo wulla na, ye. Ndaari no wayi, ndaari kinal, ndaari ɗum ɗo hara ɓe jala, ɓe weltii. O wi gollan hoore ma e moƴƴereeji, ñande ɓe wulloy ma, ñande mayɗa, nden ñande kadi ɓe wullay. Tawa nden ñande an kadi a jalay, weltoɗa. Kono noon ko sa gollani hoore ma de, sinaa nden ñande ɓe wullata an kadi a wullude. A arde ɗa wullude, a hawti ɗa wullude, moƴƴa. Summa tusallimu, o tumaati noon salmina. Wa in kanat imra'atun, si tawi o wona ɗo juulede ɗo ko sonnaajo. Qulta, wi'a, Allahumma Allah, innaha. Jooni sanza damir on, to ko innahu nun, watta innaha. Anndi ko ɗo yette sojo on o tappirno men. O inni wo almaamiijo yette bariijo nun. O, si tawi fure ari, o inna awa ɗo ko gorko, wiyon, "Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa afihi." Ɗawir gorko. Si tawi ko fure suddiiɗo, o inna, Wi'e, "Allahumma ighfir laha, warhamha, wa'fu anha, wa afiha." Ñande goo noon ɓe heɓi fure gorko e suddiiɗo. O wi, "A jooni noon ko honno watton?" O wi, o winna, "Allahumma ighfir lahu ha, warhamhu ha, wa'fu anhu ha." Fof ƴetti hu ha, hu ha. Jooni ɓay mo sikkude ɗo, to ko huuɗa ko ha, ko e hiɓɓintire ɗon kadi. O annda huma, huma. Goɗɗo yette sojo ko tappuno men ɗum o ko yette almamijo yette barijo. Kono o faamaali moƴƴi, mi ɗaɓɓiti noon taariha on haa mi tawi he, no nani tawi yette sojo de. O wakkilike no wayi wo. O anndi haɓɓitagol annday hara goɗɗo anndinaani ɗum, on ti yanoye faljere. O anndi goɗɗo kadi yahuno Makka, o tawi no winndi ani, otoje ɗe no winnda toon Ujratu Jidda. Ujratu Jidda. Kono kamɓe tu on ta marbuta on wattaake toɓɓe. Jidda ko haa woni ka sakkitoru non, wattaake ɗon kadi toɓɓe waɗa. Kanko o janngi ajruhu jadduhu. Emo wasiyo non, ɗimmojo makko no fokkiti hajju, kanko o iwtino rowani. O inni awa mbari, sa yahi, ɓay hiɗa janngi. Kala oto a ngariɗa no winndi ton, ajruhu jadduhu, ƴaw haray. Ko taxi, ngal naɓete ka faalɗa ɗon. Ajruhu jadduhu. Ujratu Jidda. Goɗɗo noddimi, o lanndimi, o inni, ne ɓaali goy foti. O janngi e deftere, Al Ghunmu bil Ghurmi. Yani ɓe wi Al Ghunmu bil Ghurmi ko qaida, yani ko mo tanaaji ɗi yanata e hoore mum wo, si tono heɓike e mum kadi hare kanko jeyi tono on. Bi maana tono ko heɓorta, ko si tawi si tana arino kadi ko an heɓata. Wona e woni si ko tana ari ko goɗɗo goo yanata e hoore mum, si tono huunde nden ari an hendoɗa. Ko ɗum waɗi wano marchandise sellata ka yeeyaamo, o wonaali e compte ma. O wongol e compte ma on na be hendoɗaamo, naɓa kama. Kono yo taw jooni, ka o woni ɗon, a soodiimo ma a ñawlaama mo, tawa si o sumii ɗon, ma si o perdii ɗon, o wujjaama ɗon, ko an perdi. Ko on tumaati yeeyataamo heɓa tono on. Kono yiigol tun jooni, an hiɗa woowi ƴettoyde waafo e juuɗe goɗɗo goo, e jogiiɗo magasin. Mo woma jonnude, o waafe. Marchandise on, paɗe ɗen, gude ɗen, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Yiidoya e goɗɗo to, haaldon toon prix. A yeetaaki ɓeeɗa taw ɓe jonde, a waafaaki taw. Kono yo anndi ɓe woma jonde. Ɓe anndi marchandise on no woodi toon. Haaldon nga, oyna e ɗo, ya jogi douzaine haa sabakaari ɗo, tawa ko douzaine 10 faala ya mari joyi pet. Ina ni no woodi. Ka mahagol wonde ɓe to patron ma ɓe jonnete. Haaldon prix ɗo fotton. Ina ma habola ɗon ɓe arde. Faamina ka magasin ma wonda yaade. Doga tama juuɗe haa tawa patron ma. E jonna ɗum e douzaine joyi ɗo. Kono client no dari. Ɓe ƴetta ɓe jonne, yaha jonnoya oya, dagaaki. Few. Ko waɗi, a heɓi tono huunde, tawa si tana yanino e muɗum, hewtatano ma. Puisque sa arino jooni a tawi boutique no sumude. Wonta inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hay a woltano, wolantano ɓe ko hari, ya haaldude goɗɗo to fi douzaine joyi, a woltano few. A molto yiltora dow inna client on he, tigi on kam ƴettano ɗo mi tawa magasin on suminan jooni. Sa wakkili soodugol ɗo soodu sina ɗum, haray en du'ondiri. Dagaaki. O jooni noon al ghunmu bil ghurmi. O jin, o inni, ustaz, docteur, e ɗo al ghanamu bil gharami. Al ghanamu bil gharami. Bil gharami. E jiɗi min o arabu ɗo, mi faama. Al ghanamu bil gharami. Faama. Tun mi annditoyi, o masa ɗen o bonni, ko al ghunmu bil ghurmi. Min ni, a ndaari moƴƴi, mi sikki ko al ghunmu bil ghurmi. O wiya, o anndaa kono noon ko ni winndiri al ghanamu bil gharami. Min ni addi deftere nden. Ɓe ngaldi kam e fotta e darso an, goɗɗo goo, o naɓi deftere nden, tawi kono al ghunmu bil ghurmi. Ay mo haɓɓitike, jannganay hoore muɗum, hara o jannginaaka, falje makko ɗen ɗuuɗa e moƴƴi. Idan, ajruhu jadduhu. Jooni noon ɗo, o wi ko a yilto damir on, innaha. Allah o ɗo amatuka ko korɗo ma. Wabnu amatika, ɓiɗɗo korɗo ma. No o ƴettiri noon, anta amatta, anta ahyaytaha wa amattaha wa kada wa kada, fuu watta haa ka hattoyo. Summa tamada. Summa tamada, on tumati kontina, Ko ɓe tukuloo wiyata doonagol, enen wiyeten jokkindirgol. Jokkindira, hay so wi kontingol kadi ko français no yaada e mum. Jokkindira bi zikriha, jantagol innde oo ɗoo mayɗo, ala ta'anis e rewɗingol. Gayra annaka, sinaa tun an, la taqul, tawi oy dey, Allah wa abdilha, watta mo zawjan gorko, khayran ɓurɗo moƴƴude min zawjiha, e di gorko makko on ka aduna. Tawi ɗum no de, anndi ka to, o wi no wattana mo sonnaajo ka laakara ɓurɗo moƴƴude sonnaajo makko ka aduna. Kono si ko sonnaajo maayi, tawi yo Allah watta mo moodibbo ɓurɗo moƴƴude moodibbo makko on ka aduna ga. O wi li annaha, sabu kanko on sonnaajo, qad takunu, mo waawi wonoyde zawjan, sonnaajo kadi, fi jannati ka aljanna, li zawjiha, wonde moodi makko, fi dunya ka aduna. No waawi hara ko moodi makko ka aduna, ko wonta kadi moodi makko ka laakara. O wi wa nisa'ul jannati, sonnaaɓe aljanna ɓen maqsuratun, ko ɓe raɓɓinɗinnaaɓe, hattinaaɓe pet, ala azwajihinna, e moodibooɓe maɓɓe ɓen. La yabghina, ɓe ɗaɓɓata, bihim, e ɓe moodibooɓe maɓɓe badalan lonto. Sonnaaɓe ɓen ka aljanna, gorko no heɓa sonnaaɓe buy, kono sonnaaɓe heɓata worɓe buy. Ɓay noon sonnaaɓe ɓen heɓata worɓe buy toon, moodibooɓe maɓɓe ɓen ɓe ɗaɓɓata kadi lonto ɓe ina oɗo mettira mi ɗaɓɓu Allah adana goɗɗo goo. O tawi yo Allah watta mo moodibbo ɓurɗo moƴƴude e moodibbo makko ka aduna ga. No gasa ko moodibbo makko aduna ga, ko on kadi moodibbo makko laakara, si ɓe fof ɓe naatoy aljanna. Si tawi noon goɗɗo e maɓɓe yaari to, goɗɗo yaari to, ɗum kadi haray ɗuwondiraano. Ɗum haray sonnaajo yaadu ka aljanna on. Si ko gorko yehi ka yiite, sonnaajo yaadu ka aljanna on, Allah ɗaɓɓana mo, Allah jonna mo toon moodibbo. Ɓay pellet o hatonjinta toon e moodi, o ronka heɓde moodi. Ka aljanna alaa ko hatonjinta e muuɗum ronka heɓde. Si tawi noon ko woɗe fof ƴetti mo, oɗo ƴetti mo, acciti mo, oɗo kadi ƴetti mo, acciti mo, ma o ƴetti, maayi, ƴetti mo, ma wondi e makko, maayi, acci mo ɗon. Goɗɗo goo ronii mo. No waawi on noon kadi maayi acca mo, ma accita mo, goɗɗo goo kadi ƴetta mo. No waawi, yani sonnaajo, no waawi rewde e worɓe tato nayo. Ɓe fof ɓe naatoy aljanna. Hombo o wonta ɓeyngu mum? No yeddondira, woɓɓe inni ko arano, ɓe inni o suɓinte. Eyno ɓe ɗo, ɓe ɗo fof wonno moodi ma, ka aduna ka. Ɓe ɗo fof ɗo humpiti fii ma. Hombo wuran ma? Kono noon mi tawi ɓay, on taw mo wiyata ka haala na oɗa no ɓawli, oɗa no rawni, oɗa no juuti, oɗa no raɓɓiɗi, oɗa no kaani, oɗa no laba. Anndi ko ɗum metta suɓude. Kono fof wara ko, fof no fota darnde. Fof gese, fof no laba, couleur gooto. Fof ko made in gooto. Serta fof no feppi. Ɗon ko mun no ƴetta. Mo Allah hoddiri. Allah ɓuranɗo mo. Wa rajulu, gorko noon kadi yakunu lahu, no waawi wonanoyde mo, zawjatun, sonnaaɓe, kasiratun, ɗuuɗuɓe, fil janna, ka aljanna. Wala kullil mar'ati azwajun, kono sonnaajo kan heɓoyta worɓe buy. Wala ba'sa, ella ala, an tujma, nde hawtete, al janaizu, fureeji, fi salatin wahidatin, e julde wootere. Fureeji buy, juule nde wootere. Si tawi noon ko noon ardi, honno ɓe wallinirte? Wa yalil imama arrijalu. Fureeji worɓe ɓen, ko ɗin herta e almaami on. In kana fihim nisa'un, si tawi fureeji ɗin kadi haray sonnaaɓe no nder ton, ko fureeji worɓe, fureeji sonnaaɓe. Wa in kanu rijalan, si tawi noon fureeji ɗin fof ko worɓe tun, honno ɓe ardindirte? On tumati ju'ila afdaluhum, waɗe ɓurɗo moƴƴude e maɓɓe on, mimma yalil imama, hara ko noon heedi almaami on. Ɗo haray si tawi jooni en jogi fureeji tati worɓe. No classe ten ɓe non, ndaaren, si tawi goɗɗo toon ko almaami, ko huññiiɗo Qur'an. Awa, goɗɗo toon kañum tigi on ko e julɗo tun, ni nalaniijo. Janngaano hay Faatiha karan, ɗanniri. On no yo wonu ɓaawo. Ɓurɗo mo tañiri no ɓuri moƴƴude on. Sabu ɗum ɗo, koko feeñi ko wonde nge ñaawde. Wonde to ko ngannda. No gasa goɗɗo goo mo huññaaki Qur'an, himo huli Allah, himo laɓɓini ɓernde makko nden, himo moƴƴi. Tawa no ɓuri huñjiiɓe Alqur'aana goo, ɓe tawata ɓernde mum no heewi tew alhaaliiji. Kono enen koko feeñi kon ƴetteten. Haray ko oɗa hetta e almaami on. Ko worɓe rewɓe, rewɓe wonti e ɓaawo ton. O wi, "Wa ju'ila min dunihi an-nisa'u wa sibyan min wara'i dhalika ila al-qibla." Waɗoye noon gaani oɗo ɓurɗo moƴƴude e worɓe ɓen. Si on noon heedi ɗon worɓe heeduɓe ɗon ɓen kadi e jaasude heedi ɗon, wattoye noon toonin toon sonnaaɓe ɓen, fay ɓen wontino e ɓaawo kadi sonnaaɓe ɓen. Tele qibla on, ɓaawo toon tele ka qibla. Ɗo ɗo ka juulugol. Ka juulugol ngol ko ni ko aray ko almaami on ɓuri hittude. O wi ko ɓurɓe tedde ɓen hetta e almaami. O wi si tawi noon ko surrugol, haray ko contraire, haray ko qibla ɓuri hittude. Ɗon kadi haray ko ɓurɗo moƴƴi ɗon heedota ka qibla. O wi wala ba'sa an yuj'alu saffan wahida. Ella alaa kadi ka ɓe waɗe gorogoccowol. Ni, anndi ɗo ko amudi waɗano. Waɗe ufugi. No saffuuji ɗin darori non, hara ko hoore oɗa, koyɗe oɗa, hoore oɗa, koyɗe oɗa. No sellira non. Si non gerdaama, wa yagrabu ila al imami afdaluhum. Ɗon kadi hara ko ɓurɗo moƴƴude on ɓattito almaami. Yon si ɓallindirama ni no ɗi téléphone ji waalori ɗo ni. Almaami on ara daro takko ɓurɗo moƴƴude on. Heed ɗon kadi heeda e koyɗe on ɗon. Jaasi ɗon heeda e koyɗe on ɗon. Haray ko wano non. Si soit ɓe ardire, ɓe ittire telen ka qibla, ɓe adde haa yeeso almaami. Ma ɓe taƴintinne. Ardirgol yaara ka qibla ngol ko ɗum ɗon ɓuri lollude. Kono ɗa kadi no dagi. Wa amma dafnul jama'ati fi qabrin wahidin, amma surrugol jama e qabru gooto, fa yuj'alu afdaluhum mimma yali qibla. No wiide noon nane haray ɓurɗo moƴƴude ko heeta qibla, ko waɗi qibla on ɓuri hittude. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɗo darɗe ɗo noon. Kanan ɗo. Ok. Wa man dufina mo surrama, wa lam yusalla alayhi, tawi hari juulaka e makko. Mo surrama hari o juulaka. Wa wuuri a tawi o leydi hibbama e hoore makko few. Ko watte ko fof wattama joni o reenaka few. Fa innahu no kanko yusalla ala qabrihi, juulete ka qabru makko ɗon. O juulete ka hoore qabru. Bi maana juulete ka hoore qabru makko, haray mo ka nder qabru. Ɗum ɗo, ko ni jumhur en wiiri. Abu Hanifa wi o, en wawi mo yaltinde ko yo yalti mo, sina na en juula hoore qabru on few. Ɓay, laaɗo maaki, la tajlisu ala quburi wala tusallu ilayha. Wota on jooɗo ka qabruji taw fewti kadi juulon. Ɗo so en fewti ɗon en juuli, hara en fewti qabru on en juuli. Kono ko faanda ɗon, ko julde le farilla luttude ɗen wona juulugol fure. Dalil muɗum, Lal sallallahu alaihi wasallama, sonnaajo miskino, no laɓɓinano juulirde nden. Kanko fittano juulirde nden, nde sallallahu alaihi wasallam. O nawni noon ñande goo, laaɗo yahi ndaari mo. Tawi nawnaade no tiiɗi, laaɗo taƴanii mo. Ɓay ɓe yalti, ɓe ari haa e laawol. Laaɗo maaki si goɗɗum waɗoyi, on anndinay lan. Taƴini ka jemma ɗon goɗɗum waɗay. Woni si goɗɗum waɗi, on anndinay lan. Ɓe hewta woni seeɗa goɗɗum waɗi. Tawi laaɗo huylike. Ɓe ami findi gonne laaɗo ɓe, na, am waɗi o miskino kadi, de dérange na sabu ɗum ɗo. Anndi toujours, aray miskino kan no, ko yiɗi miskino o ko Allah. Si tawi o moƴƴi. Haray no yawita, ha? Ɓe ƴetti mo toon, ɓe yaha ɓe surroy. Ɓe ƴetti mi winan maaki ene. Sonnaaɓe ɓen ko honno wattinirno? Ye, ɓe faatino jenna. Kono min naɓi mo toon, min surroy, min aami dirantugol on. Ɗum wi hayno, halla azantumuni, ko hayno anndinon mi. Satti e makko moƴƴi non. Laaɗo o kilasta yimɓe ɓen fii matière on, fii oɗo no jogii jawdi, oɗo ko ɗum ɗo, oɗo ko ɗum ɗo, la. O yimmi kitan o yehi. O wi hollela kabru makko. Ɓe yaha ɓe weti ɓe ni ko ɗo min surri. Dari habbi. O juuli ɗum fure o. Hanafiyankoɓe ni woni ɗo ko beru Nelaaɗo. Ɗum ɗo ko beru Nelaaɗo tu. Wo ko Nelaaɗo waɗi ɗum ko ɓay o fodiino mo wonde o juulayno. Kono no fof ko haala. Ɗum ɗo fof ko haala no sella juulugol e hoore gabru. Ka ɓanno fottana si tawi woni o walinama ka gabru. O juulaaka. Kono goɗɗum wattaaka taw. Jooni, sen farli jooni wiyen on tigi maawi tawi ko heefere tun woni ɗon e paykoy. Ɓe ƴettu mbiya ɓe asoy. Anndoyde wonde kaari maayi ko julɗo. Tawɗen ka berɗe, tawɗen ɓe wallini fure on ka gabru. On juuli? Ah, menen min anndaano ɗum juulirte de. Ko en yaltin fure on, wallinen ka leydi, juule mo ɗon, tawon si surren mo. Ɓe wi si tawi kadi en anndi, fewndo ngo waylaaki. Karamokooɓe goo no wi, ko en ittu, hay so o surraama gasi few, surrooɓe hooti. En anndi jaka o, o surra o juulaaka. Woɓɓe inni ko en ar itten, asen itten gaburu on fesi, yaltinen fure on, juulen non, wattiten mo ton. Sen anndi kan hara neeɓi, hara won o sanjike, woni wono balɗe ɗiɗi, ñallal balɗe ɗiɗi, ɗum kan no fotana na yo irte hannde kadi. Kono hay ɗa, ko moƴƴi ko na yo irte. Ko waɗi, no waawi tawa alhaali, tawa o yiidi ton e ko ɓuri mo. E tawi hara o yoɓanooki tan ko kelɗi, tawa muraan ndun, tawa waylike. On anndi, woɓɓe hay ka ɓe, ka woni fure ka ɓe lootaaka ɗon tawa, sa mo ndaari, taway alaamaaji sikkere Allah feeñino e makko. Fii wota ɗum waɗu, wota o wirte hannde kadi. Juulen ka hoore gaburu ɗon, acciden mo e ko lutti kon. Ɗum ɗon woni ko selli kon. O wi, "Wala yusalla ala man qad sulliya alayhi." Ka mazhab Imam Malik, ɓe inni juulataake e juulanooɗo e muɗum. Si tawi woɓɓe goo ari juulii mo, enen en aroyi, hato hinaa en juula mo hannde kadi. Woni noon, ko mo juulaano mo ari tawi juulaama, juuli mo ɗon, maa ko juulnooɓe ɓen kadi faalaa fellitaade kadi juula mo ɗon. Juula mo ɗo aga naɓa Fuuta kadi na juuloya mo ton. Ko Maalikankoɓe ɓe inni ɗo watta. Kono selli. Hanafiyankoɓe ɓe inni ko huunde wootere pet dagato ka neɗɗo juule laawi ɗiɗi. Si tawi jooni ɓurɓe mo jeyde ɓen alaa ɗon, o juulee ka fokkintinde ɗon surrugol tun, jeyɓe mo ɓen hewta. Wano ben makko, maa hara ko ɓiɗɗo makko, maa moodi makko, maa neene gooto makko, sifa wano ɓen. Ɓe wi ɓee ɗon dagi ka wi'e joɗɗine ɗon to fure on, ɓay ɓe hewti kamɓe jeyno. Enen ko juulɗen, ko juulɗen hari en sikkude ɓe hewta fewndo ɗo. En humpondiraali e maɓɓe. Ɓe juuli, juula ɗon kamɓe kadi ɓay ko kamɓe jeyi. Kanko Abu Hanifa o wiiri non, o wi amma janano, o woye. Kono ko selli kon no, sella ka on tigi juule nokku goo, o juule kadi nokku goo. Kono ar nokku ka place gooto, o juule ɗon, woɓɓe goo kadi ara juula mo ɗon. Ɗum ɗon yimɓe moƴƴuɓe anndu, moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ɗuuɗaali waɗde. So wonaa, Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, ɓay o faatike, ɓay worɓe ɓen juulii mo, neene men Aisha wiino, "Addee mo nder gaa, menen kadi men juula mo." Ɓe naadi mo ka nder juulirde, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ari juuli mo ɗon. Ɗum ɗo holli wonde on tigi no juule laawi ɗiɗi. Selli kon mo waawi juuleede laawi ɗiɗi, ɓay ko du'anagol mo. Ko hebbina du'otooɓe wo, haray na ella. Ko woni tun, juulugol nde wootere nde gaynay. Hay si ko yettesooɓe tun mooɓondiri juuli mo ɗo. Ɗum ɗon en yondino e ɗum ɗon. Si tawi noon woɓɓe ko kadi ari juuli, na ɗum aray no harmi. O wi wa yusalla, taban ɗo mo alaa ɗon kadi no waawi juuleede. Si goɗɗo jooni faatike on Amérique to, o juulaama to, o surraama, en humpitike gaa, e waawi waɗde ɗo almaami, darɗen ɗo juulen mo. Kono Saudi, hiɓe waɗa ɗum, so tawi wono lamɓe ɓen faatike, hay so naaka leydi ɗon, hara ko lanɗo goo maayi e leydi goo, lanɗo julɗo, anndiraaɗo peewal e kulol Allah, e yurmingol jamaa muuɗum, ɓe juula mo ɗon ka haramji ɗin Makka e Madina. Waɗi, lanɗo Bahrain on, ko faati, ko non, o juulano salatu ghaib. Ɓe juulay. No dagi, ella alaa e muɗum, ɓen karamokooɓe ɗon fof, ɓe jooɗtaako, ɓe goɗɗum waɗe, tawa ɓe anndi ɗum ɗon koko harmi, ɓe ronka wiide o ɗum ɗo naa ko haani. Ko woni, wonaa obligatoire. O wi, "Wa salla ala akthari jasadi," no juule e ko ɓuri ɗuuɗude e ɓanndu. Si tawi jooni kulle ñaami goɗɗo, en ari, en tawi ko ɓuri feccere nden no lutti. Ñaami koyɗe ɗen, kono ko lutti kon fof no lutti ɗon. Ma ƴakki juuɗe ɗen, ko lutti kon fof no lutti ɗon. Ɗon ko lutti ɗon kon en juulay. Holli wonde si tawi ko ko ɓuri fanɗe ɓanndu ndun ko yiitaa, juulataake. Ɗum woni madhab on. Kono ko selli kon, kala ko yiituɗen e teral makko, annduɗen wonde o maayi, en juulay. Kono noon si en anndaali wonde o maayi, en yiito jooni junngo. En anndaa jonngo junngo ɗo ko honno woni. Ɓay junngo no taƴa, joom mum yaha, wuuroya few. Tan ƴetto junngo no juulen ɗo. Awa, annduɗen ko kanko juulɗen, kanko himo wuuri to, himo ñaama to bara bara. Yen juula ka junngo makko, yiya o maayi. Ɗon sellata. Saa'i goo, Makka, saabaaɓe ndar no jooɗi. Sonndu, ma inne jigawal, ma simbirre, ari rewi wiiri hoore maɓɓe ɗon, acciti ɗon goɗɗum, ɓeyi no futta. Ɓeyi ni ɓe yahi ɓe ndaari. Ɓe tawi ko honndu, ɓe annditi jom honndu ndu, ɓe inni ko honndu kaari ndi. Tawi mo yahi jihaadi. Ɓe anndi o maayi, ko Allah neli ndu sonndu yo ƴettu ndu honndu adda haa anndina ɓe wonde kaari o maayi. Ɓe ƴetti ndu honndu, ɓe looti, ɓe waɗi ndu e lincum, ɓe wallini yeeso maɓɓe, ɓe juuli. Ɓe anni ko o fof o juula. Ɗum ɗo fillitike. No anndaa si ko hoore nde yiita, ɗum kanko yo juule. Ɓay hoore taƴataake jom, ɓanndu luttundu yaha wuuroya. Kal maali kanko ɓe inni kala konngol lollungol ngol, mo fotno adde ngol konngol lollungol, na aksaru jasadi. Ko kala ko tawata ɗum ɗon si iwi e neɗɗo on o wuurata, se yiiti ɗum ɗon en juulay. Sen tawi ɓernde nden, ɗum ɗo no taƴa, ɓernde nden ɗo, ɗo heɓi ɗum ɗo tun no waali. Ma keeci ɗin tun no waali. Ɗum ɗo no annda haray ko lutti kon, haray ko lutti kon wuurata hannde kadi. Kam Malikankoɓe ko ɗum ɗo ɓe ƴetti qaayida on. Qaayida on tigi tigi, ko si en anndi jom ngal teral ɗo maayi. Kulle ñaami haa lutti newre junngo nden. En anndi pellet ɗum ɗo ko ñaama ɗum. Ko lutti ko nde newre ɗo, en loota nden newre ɗon, waɗen nde kasange, wallinen nde yeeso meɗen, juulen no furee juulirte non. Timmuɗo. Ko ɗum ɗo woni ko sendi ɗum. O wi, "Waktulifa fi salati ala misli l-yadi wa rijli." Luttanaama e juulugol wano junngo ma koyngal, ko tawata tere ɗe tawata no waawi e joom mum yaade hara en tere ɗon ɗe iwi e mum. Kono ko wiide ndaa kon ko ɗum ɓuri sellude. Jooni noon, so a ari a tawi e julde fure, a ari a tawi ɓe fuɗɗike, hono tawtirta? A tawi hiɓe habbiri, hiɓe du'aade fewndo ɗon taw. Woɓɓe ni ko yaa daro ɗon habboɗaa, haa tuma almaami habbiri, habbiraango heeduɗo ngo, on tu, an kadi habbira. Woɓɓe yaa hewde ɗon, an kadi habbira. Hono ɓuri sellude? Ko wonde a hewtay tun habbira. Qiisagol, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala wo ka tawɗon men, o faandi kanko e almaami ɓen, kala wo ka tawɗon men e julde, ko yon habbir naaton tawton men. Ka julde, sa tawi almaami no dari, no janngude, ko ya habbir tawtamo. Sa mo waɗi ruku, ko ya habbir tawtamo. So sujji, ko ya habbir tawtamo. Si mo jotti, ko ya tawtamo. Si mo taƴaade, ko ya tawtamo. Ɗo kadi ko waɗa noon. Few noon ka tawɗa, hewtumi Allahu akbar. Na hewtu darɗa ɗon habboɗa, haa ɓe almaami no Allahu akbar, an kadi nano on fuɗɗoɗa no wiya Allahu akbar. La. Jooni noon si almaami salmini, ko tawnoɗa o habbiri kon e kabbiraali, no gasa taw o habbiri ɗiɗi. O habbiri ɗon onon kadi ɗiɗi o salmini. Eɓe fottani a yoɓay ɗi. Honno yoɓirta? Abu Hanifa wi, ko ya janngu habbiraango ɓe waɗa du'a. Habbiraango ɓe waɗa du'a. Imamu Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe wi'i ko ya habbir jokkindira e riwaya maɓɓe goo. Maana yo tun Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu aleykum. Riwaya goo no woni Imam Ahmad, si tawi fure on no waali, o sottinaaka taw, ko ya du'o. Habbiraango ɓe du'oɗa, habbiraango ɓe du'oɗa. Si tawi ɓe salmini ɗum, ɓe jili fure on. Jooni, an, na fure wonɗa e julde ɗo, hannde kadi wonɗo yeeso ma ɗo. Ɗon habbir takbirat mutawaliya. Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu aleykum. Amma ka laɓɓi noon, si tawi waawi du'aade, hara fure on ƴettaaka, ko ya du'o. Raɓɓinɗinna, habbiraango ɓe du'oɗa, habbiraango ɓe du'oɗa. Si tawi a tawi ɓe gitti, habbir kabbira luttuɗi fof jokkindiraani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu aleykum. No ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe. Babun fi du'a'i lit-tifli wa salati alayhi wa ghaslihi. Gayni, gayni. Mahi. Dambugal fii du'anagol boobo e juulugol mo e lootugol mo. Si tawi a du'anaade fure, Boobo, tusni ala Allahi tabaraka wa ta'ala. A mantay Allah, jarnaamo. Towi o senike. Wa tusalli ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juula e nelaaɗo makko. Summa taqulu, on tumati inna sa gayni ɗum. Allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, anta khalaqtahu wa razaqtahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi. Allahumma faj'alhu li walidayhi, Allah waɗan mo mawɓe makko ɓen ɗo, jibinɓe mo en ɗo, salafan ardiɗo, wa zukhran e marari, wa faratan e heedɗo yeeso, wa ajran e njoddi. Farat koko heedi yeeso, ko mara, zukhru e farat ko gootum, ko marari fondi yeeso. Allah waɗu o boobo ɗo, wonande yum makko e ben makko, o woni heedanɗo ɓe yeeso, o woni marari ton, o woni njoddi kadi. Wa saqqil bihi, teddinira sabu makko, mawazinahum, peesirɗe maɓɓe ɗen ka moƴƴi. Wa azim bihi, mawnira sabu makko, ujurahum, njoddi maɓɓe ndin. Wala tahrimna, wota haɗu men non. Wa iyyahum, e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ajrahum, njoddi makko ndin. Wala taftinna, wota fitin men non. Wa iyyahum, e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ba'dahu, ɓaawo makko. Allahumma alhiqhu, Allah wattu mo, bi salihi salafil mu'minin, e moƴƴuɓe attiɓe julɓe ɓen. Fi kafarati Ibrahim, e needi annabi Ibrahima. Wa abdilhu, wattanamo daran, galle ka lahara, khayran ɓurɗo moƴƴude min daari ɗi galle makko nden ka aduna. Wa ahlan, e ɓeygure, khayran ɓurɗo moƴƴude ka lahara, min ahli, e ɗi ɓeygure makko nden ka aduna ga. Wa afihi, dandamo, hisinamo, min fitnati gabri, e lette yiite gabru, wa min azabi jahannama, e lette yiite jahannama. Taqulu dhalika, wi'a ɗum ɗo, fi kulli takbiratin, habbirango ɓe. Wa taqulu ba'da rabi'ati, wi'a ɓaawo habbirango nayeɓo ngon. Allahumma ighfir, Allahumma ighfir li aslafina. Allah yaafo attiɓe amen ɓen. Wa afratina, e wonɓe amen yeeso, heeduɓe amen yeeso ɓen. Wa liman sabaqana, yattunoɓe bil imani, gomɗingol. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi al iman. Wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islam. En jangino ɗum ɗo, waghfir lil muslimina wal muslimat ila akhiri. O wi summa tusallimu, tuma salmina. Wala yusalla ala man lam yastahilla sarikhan. Madam ɓe ni juulataake e o mo ewaali. Wulli. Wala yarisu, o ronata. Wala yurasu, o ronataake. Ko goonga, mo ewaali, ronata, ronataake. Ɗum noon ko goonga. Amma o juulataake, o waya. Wa yukrahu, no aña, an yudfana as-siqtu, no aña surrugol e boobo yanɗo. Siqtu ko yanu reedu. Reedu yanundu, surrugol ɗum fi duuri ka galleeji. No aña. Boobo, jibinaaɗo tawi hewtaali. Lebbi 6, lebbi 7. Surrugol ɗum ka nder galle ton, no aña. Ɗum naɓe ka berɗe. Ko annon enen aada no yaari wonde, awa si tawi boobo on e waali, ko sonnaaɓe ɓen wattinta. Ɗum kadi no heewa wattinede ka galleeji. Ɓay sonnaaɓe naɓata ka berɗe. Ko wiyaama ko sonnaaɓe ɓen wattinta, ɓe ndaara ka ɓe asi o ɓe iri, ɓe asa ɓe ira. Non dagaaki. Haram ko hoynugol fi ɓiɗɗo Adama. Ɓiɗɗo Adama ko tedduɗum. Madama o wuuri ton. O heɓi ngurdan e mayde ka reedu yumma makko, o kontaama wurɗo, ɓiɗɗo Adama wurɗo, haray himo haana looteede, hasine, juule, sorroye ka ɓerɗe julɓe ɓen. Wala ba'sa an yughassila an-nisa'u as-sabiyya as-saghira ibna sitti sinina aw sab'in. En jangino ɗum ɗo. Ella alaa ka sonna ɓen loota boobo faatiiɗo tawa komo duuɓi 6 ma duuɓi 7. Na noon e feƴƴu ɗon. Si feƴƴi ɗon, haray sonna ɓe na lootu mo. Wala yughassilu rijalu as-sabiyata. Ɓe wi worɓe ɓen no lortaak boobo suddiiɗo mayɗo. Waxtulifa fiha, luutondirama e o kun jiwun, maayi kun teeti, kun maayi kun ka ko woni boobo ɗon. In kanat lam tablugh an tushtaha, si tawi o hewtaali ka o yiɗete, ka tuuyo yanata e makko. Woni wal awwalu ahabbu ilayna. Ara nun ɗum wiigol naaɓe lootu few, woni komo duuɓi 3, woni komo duuɓi 4, woni komo duuɓi 5. O wi ko ɗum ɓurani mo kanko. Edi wiigol jooni, worɓe kadi no waawi lootugol jiwo fanni o timminaali duuɓi 7. Saban ko ɓuri sellude kon no sella ka ɓe loota. Ka worɓe loota jiwun kun timminaali duuɓi 7. So timmini duuɓi 7, o waya, ɗo ngara e alaa toon. Ɗum konngol karama ko men torki Allah, yo Allah hawnu en e sawaba. Yo Allah faamin en diina kam faamu sellu, aska en gollitirgol, o jaɓana ko golliɗen kon. Wa akhiru da'wana أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. O wi o, oɗo wi o jiwu ɗum duuɓi 13 no ka makko. Kono noon ko kon heɓori, ko zina dey kon yalti e muɗum. Ko résultat zina. Maana no waawi kanko gorko ngo yaw o jeenido e debbo. Ɓe heɓi kon jiwunɗo, ɓe artiri kon ka makko. Kon heɓi noon duuɓi 13. Wo noon gila duuɓi 5. Gila duuɓi 5, o hooray tenen e alkamisa. Mi anndaa jooni ko kanko gorko on no gasa, kanko gorko on o hooray tenen e alkamisa. Ko honno tuubirta yeeso Allah? Haa Allah yaafo mo bakkatuuji makko ɗin. O bakkatu ɗo. Ɗum ɗo ko bone, ko ɗum waggol zina ko ɗum boniri. Résultat on no kaani, ha? Ko zina rimata kon no kaani. Heɓugol ɓiɗɗo mo tawata alaa baaba mo fewtata, o inna baaba en ka sharia. Ɓay on heɓinɗo jiwo debbo on, wona on woni baaba ɓiɗɗo on ka sharia few. Fii kala ko e ndiyam makko o yiyata ga. No hawni, no hersini, ko gacce, ko koyeeran, tawa ɓiɗɗo, tawa ko puutooji ɗuuɗi wo, ko ba'e sukki wo, kanko alaa puutorno tigi to inna baaba en. Oɗo debbo defi oɗo ɓiɗɗo, hersa e gacce, o serta e muɗum haa yawmal qiyama. Hay so woni président de la république, hay so woni honno milliardaire jo, ka fii baaba wowla o haray kanko reedu makko ɗum taƴi. Hombo defi mo ɗum? Nene makko. Jooni noon o ɗo waɗa ɗum ɗo, bakkaatu ko mawni wo ko mawni. Si on tigi tuubi, o laɓɓini annuye o, o niisi, o annike o wattata, o woɗɗitike ka ɗum watte toon. Laawi waɗɗo haa o fillito ɗum, o woɗɗitike ɗi ɗon few. O donkini hoore makko, o immike jemma, o juuli, o torki Allah yo Allah yaafo. Ma dama mayde nden hari aranaali mo, si o waɗi ɗum ɗo, naange fuɗiraali ka hirnaange, Allah jaɓay. Yo jokku hoorugol tenen e alkamisa. Fewndo ka o huntotoo ɗon, o toro Allah yo Allah yaafo mo o bakkaatu ɗo, o tugga honno ɗum, ko waɗi zina ɗo, ko haa o heɓini o debbo, yo Allah yaafo mo ɗum ɗo. O immo jemma kadi o juula, o toro Allah yo Allah yaafo mo. Inchallah Allah yaafoto mo. Yo Allah yaafo en fof. Goɗɗo wii ɗo kadi wo ko selbatoriijo, o fijira e hoore makko suusur, o yaltina ndiyan ɗan. Mo heewi fijirgol hoore makko, yaltina ndiyan ɗan. O duumike ɗum haa o wowti. Arabu en ko ɗum wiyata, ɓe inna, ɓe wiyata ɗum ko al aada sirriya. Mbowka suuɗaaka. Ko woowaa kono no suuɗaa. Ma ɓe inna aadatu shabab. Aada sukaaɓe, mbowka sukaaɓe. E oɗo ko watta ko yo ɗaɓɓu no jombira. O wii noon haa watti mo jooni lorrude hay ka ɓanndu makko. Lorray, docteur ɓen no wowli, iɓe wii nafoore wootere no toon. Kono lorraaji tati no toon. Nafoore nden, si tawii ndiyan gorko ɗan marike e makko haa tawi mo miijaade ɗum, ɗan immo haa gayna ɗan yiltitoo toon kadi, no waawi addanude mo, ko wiyetee ko prostate. No waawi addande mo on prostate. Ɓe wi no awa addi kadi nawnaaje goɗɗe goo. Ɓe wi kono si on tigi woni e fijirgol hoore mum ɗum ɗon no jogii ella, no gasa laatina e ɗaɗi ɗin. Fur et à mesure, si on tigi jokkoyi laatina e ɗaɗi ɗin. Kadi wonoyay tawa hay so heɓoyi sonnaajo. So wonaa ngol laawol ɗon o rewi, o heɓataa dakamme tigi tigi e sonnaajo makko on, si naa ngol ɗon laawol o rewi. Ɗum ɗo, waɗirgol non, yaltingol ndiyan ɗan e on noone ɗon, dagaaki koy. Harmi, Imaamu Shafi'i, o wii mi sikkitaaki wonde ɗum no harmi. Ɓay ko Allah wii, o manti gomɗinɓe julɓe ɓen. O wii, "Walladina hum li furujihim hafidun, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, fa innahum ghayru malumin. Faman ibtaga wara dhalik, fa ulaika humul adun." O wi ɓe reenuɓe farjiiji mum ɗin, awraaji mum ɗin, ɓe dakmitataako so wonaa e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ma ɓe jeeri ka junngo maɓɓe ñaamo. Mo ɗaɓɓoyi goɗɗum goo toonin ɗum, haray ɓe wonno jeyaama e jaggutuɓe ɓen, jeyaama e tooñuɓe ɓen, jeyaama e bewɓe ɓen. Si tawii ko junngo sonnaajo makko on o waɗi, no dagi. Si tawii jooni sonnaajo makko on ko ɓeyɗo, no hulita ɓe yiidu, ɓikkun kadi heɓo, ko man janɗaali, si ko wano non. On no waawi fijirande mo ɗon haa ndiyan yalta ɗon, haray no dagi, puisque dakmitagol e ɓeyngu muɗum e nooneeji ɗin fof, haray Alla alaa mo. Kono kanko waɗangol hoore makko, no ɓattondiri nanngugol kono no serti. Alla hawni mi sababu. Laawol kisal ko laawol peewal e